A simi, a simi. Non. Mo de. Aɗa mi récupéri mo de. Pattan. Min ɗo, ɗum ɗo, il faut mi yiya Yero. Il faut mi yiya mo. Ko an jiɗɗo dañde problème aussi. Non, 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 non. Ɗum holno woni on? Kanko yo yiya. Wa yo ɗi problème uji ɗiɗo hareji fof, ɗiɗo sahaaji ga en problème uji. Mo sa diisi ɗum Yero ko problème de. Sa di, aɗa diisa mo ɗum aussi ka haalnani Buubel o waran ma. Oh non. Accu Yero carrément. La ila, o ɗum ɗo fof ɗo wattini. Wallahi. Han? Yero ko haalta ɗo ina C'est pas possible. O ina tallo fof. O ñan toon mi ñayi. Non. Ɓuri heen maayde. Asimi yimɓe jaggi mo kangal, Asimi hangaka de. Asimi omo jogii kaalis ɗo jiiɗa mo ɗo. Ko nante e hoore makko. Omo fini. Omo laaɓi aussi. Parce que a nanat tan no jiiɗa o haalta. Et puis omo welti. J'ai récupéré mon amour. Joni kay weltoro kay. Ayyo. Joni kay maro. Mon amour est à moi. Je l'ai amené au Ah, ɗum ɗo fof. Tu es en train de raconter là. Mais est-ce que ko goonga, ko goonga Yero? Hakkille makko ina ñawi. Yero. Est-ce que wona yimɓe ɓe ngannduɗaa? Anndi woɓɓe so njiɗa namdede dépense walla golle ɓanndu makko metta affaire yooyu, ɗum no jarani ɓe fof, ɓe mbaawa koye maɓɓe ko kaangaaɓe. Tawa alors ko ɓe kaangaaɓe celli, mais ɓe njiɗa ittu dépense, njiɗa gollude, njiɗa waɗde haydara. Non, pour Yero ni? Eyi. Non, Yero sellani de. Mi walaaki ɗum de, parce que Yero. Non, wonani wano de. Wonani wano, kanko hakkille o ko yehi seeɗa de. C'est sûr. Sahaaji nak, omo arta, a faama, réseau o no yaha no arta. Mais o sellani de. Je l'ai nostalgie, j'étais nostalgie noon. Wallahi mi yewnino mo trop. Pourquoi tu n'es pas venu? Depuis 3 jours, je t'ai pas vu. J'ai entendu que tu es malade. Jusqu'à présent, tu ne vois pas sur mon visage. C'est à cause de amour. Bien sûr. Depuis que tu n'es pas venu, je n'ai pas mangé. Si elle ne m'avait pas menacé là, je n'allais même pas toucher quelque chose jusqu'à que je te revoie. Qui le menace? Ah, la vieille là, elle m'avait dit si je mange pas, même un peu là, je vais sortir de chez lui. Moƴƴani, wasde masde moƴƴani. C'est Boubel qui me l'a kidnappé. Boubel nanguno kam. Mi Boubel. Elle est monstre. Elle est plus que monstre même. Elle est monstre. Elle est waawi warde mo ni. Elle t'a kidnappé. Quand je sors, il falaade. Non, non, tu vas pas les sortir. Il y a les Assimi sur les routes. Il y a les Assimi qui les kidnappé mon mari. Je dégoûte, je dégoûte, je dégoûte tellement. Je peux rien. Si je force, il y a les bagarres. Elle peut les bagarrer toutes les journées. Elle peut bagarrer, bagarrer toutes les journées. Ça a fatigué, ça a fatigué. Tu peux taper, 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 taper. Ha hiira ko mbabba. O tinnata ni. E s'occupe pas ça. Celle-là, c'est une vraie folle furieuse de. Elle est folle. Hey. C'est les mariages forcés, quoi. Mariage forcé. Oui. Ah, peut-être qu'elle n'a pas quelqu'un d'autre qui l'aime dans ce village-là. Voilà, c'est ça. C'est pour cela qu'elle ne veut pas que tu parles. Je l'aime pas, mais c'est les mariages jinnaaɗo. Les mariages jinnaaɗo forcés, il faut les applications. Et puis, elle n'a pas de ouf. Oh, ça veut dire? Ouf enfant. Pour Elle ne peut pas enfanter, c'est ça. Voilà, les ouf, ouf, ouf des enfants là, c'est cassé. Elle peut rien, elle peut rien fondre enfant, non. Tous les jours, mariage, consommé, ouf. Mais je ne sais pas. Comment toi, tu peux vivre avec une femme comme poisson séché? C'est poisson sèche. Elle est sèche? Elle est sèche. Même rien, rien du tout. Les pets, les pets, les sèches, les no ouf. Eyo. E an hoto ngonnoɗa? Min wulle nder huɓeere fof mboɗo yiilo Yero Buubel, hay gooto maɓɓe mi yiyaani. Hay gooto maɓɓe mi yiyaani. Hoto Yero woni? To Yero woni? Ala hoto wiyam hoto Yero woni kay yaasi, min mi noddi min yiyaani, mi yuurni ɓe kuɓeeje ɗe fof. Yero wonaani e huɓeere wootere, mi noddi partout, ala fof ɗo. Waañuuji ɗi tan woni ko mi naata. Aan e hoore ma aɗa laaɓa Yero. So woni nde ɗo huɓeere hannde, so gayni janngo ko nde to huɓeere, kuɓeeje galle ɗe fof Yero hawridini ɗum. Ko ɗum o mettiri yiilaade noon? Kono noon o alaa ɗo. Yero yalti gila subaka. Toyi? Te mi haalan ma noon ko ceerno ɓuraani mi ganndal. Mi nani o yiiti ko galle Asimi en. Asimi hol? Ii. Asimi koɗo? Eey. Yero yiirondiri e makko hankadi haa mbatti jooɗde. Subaka fof ko toon o woni. Buubel ummiima kañum ne rewi heen, ɓe nani ko toon fayi. Ɓe dañi haaju joom galle en ɓe. Problème woni galle jana. Ƴeew, hay bébé e hoore mum noddi kam ɗo, ene kalmi so Yero wi ɓe mbaddi ɗoon. Mi anndaa ko hanki, mi anndaa ko heccanki. Aɗa anndi kam ɗum ɗo ɓeydiima kadi. Kam mi wiinoma tan cahen mbiɗa muɗen. Ni jooni ɗum ɗo holno waɗante? Min de mi alaa nganndu heen. Warga e suukar ngonno mi ƴeewoyde, Allah waɗi ko ɗum. An kam ka, ko haala tan walla ko goonga, goonga Yero watti yaade tan haa kene joddo e waajo? Min aɗa anndiri mi haalkinaade. Mbimami Yero waajo ko yiiti ɗum. Mi anndaa fof ko woni, kono kam hankandi ko meɗɗo toon ko hay gooto anndaa. Jooni noon Buubel no Buubel kay hawraani heen. O rewi heen tan. O maw ŋaaɓoy toon kurungal kadi o wulla toon kadi haa wuro fof ara. Est-ce que? Kay suudu njeen ko ɗum ƴeewoytu noon. A ko warga e suukar. Ii, warga e suukar ƴeewoytu noon. Moi, y a pas les enfants. Depuis le mariage, une seule fois, les enceintes et provoque, j'ai cassé gueule maman. Après hôpital, les officiers, mariage, les enfants gâtés. Mort. Fallait pas frapper. Mort. Depuis, y a pas d'enfant. Maintenant, ça va. Maintenant, ça va. Maintenant, j'ai boucherie. Ça va maintenant. J'ai espace pour les maisons. Ah, toi, tu es des problèmes à la maison, de. Il faut me épouser. Quoi? Épousez-moi. Toi et moi, on est mariés. Depuis Côte d'Ivoire, on est mariés. Kono, non, les villages, ils comprennent pas ça. Moi, je comprends pas ça, mais il faut épouser moi les nouveaux épousations. Comme ça, les nouveaux épousations, Boubel va comprendre. Tu me l'as épousé, je suis ta femme normale. Non, toi, tu es mon mari. Oui, ton mari normal. On était mariés depuis Côte d'Ivoire. Ouais. Jusqu'à présent, on est mariés. Mais seulement qu'il y a quelque chose qui cloche, je ne comprends pas. Ce qu'on dit chez toi là, ça n'existe pas. Mais il y a quelque chose qui est dans ta tête là, qui te guide. Je ne sais pas ce qu'ils ont mis sur toi. Mais notre mariage existe toujours. Ils ont mis Boubel. Ils ont mis Boubel. Ils ont mis Boubel. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? C'est le sadique. Sadique, femme sadique, femme assassin. Assassin qui pète nuit, agressé matin. On est toujours mariés. Mais seulement qu'on va voir les hommes religieux. Oui. Comme ça, on va les redemander. Mais jusqu'à présent, il y a le mariage entre nous. Oui. Si eux, ils vont parler, oui, comme ça, on va rester tranquille. Elle ne va pas nous déranger. Elle ne va plus revenir chez moi en me disant que c'est mon mari, c'est mon mari. Elle va savoir que nous deux, on est mariés avec toi. Tu es content aujourd'hui? Bien sûr, je suis content. Tu es de sede, quoi. Aujourd'hui, je vais commander de la viande, des boissons. Tu sais ce qu'on va faire? Comme qu'elle va venir tous les jours nous chercher et elle va nous trouver ici. On va aller dans le salon. C'est pour cela que je fais les Non, non, on va rentrer dans le salon. On va aller dans le salon. Elle ne sait pas où se trouve le salon. C'est pour cela que je soigne, parce qu'elle est, mais ça. On va aller dans le salon, comme ça, elle ne va pas nous trouver là-bas. Allez dans le salon. Voilà. Où est le bébé? Elle est là-bas, elle est là-bas. Elle est partie, je ne sais pas, chez sa copine. Elle est dans le salon. Non, non, elle n'est pas dans le salon. Viens, on va partir. Elle est dans le chambre. Non, non. Je pense qu'elle est sortie parce que je ne l'ai pas vue depuis. On va aller dans le salon. Eh, mi tottani haydara, mi tottani haydara. Sa haali mbele dema dinaa la ko jox, dinaa la ko jox. Ma yàq sama temps, mu ñëw naan man mënuma ci dara. Eh, Mbaye, debbo yiɗini hoore mum, moƴƴi, yiɗaani, ah, ɗum wonda, alaa ko mbaawmi e ɗum. Kon loo ma doon ñàkkale sama temps? Di ma woo toog ne jàppal dina baax. Holko temps kay ko an wari hoore ma temps? Yaa ma yàquloo sama temps kay. Hol temps ma mo njakkumi? Hol temps ma wakko? Hol temps ma mo njakkumi? Sa wiyama ni mbiya temps, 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 an aɗa jogii temps. Baaba, baaba, an ka hasida. Eh, hoto wiyam. Ah. Hoto ɗimmi. Ɗo ne? Hoto ɗimmi. An ko kan yëfi janfa, yëfi janfa rek lañ ma def. Yëfi janfa rek. Eh, ay mawɗo e won mawɗo. Mag laa magga. Sinno ko sagam. Waaw. Debbo, yinma ndesa ɗum. Sinno ko sagam ni debbo arta ɗum. Mbiɗa hol ɗum? Ka dernière solution mbaɗa. Mbaɗa mbiɗa hol ɗum? Ka dernière solution am. Dernière solution. Eh, dernière solution, mi anndu hen. Yëfi janfa ngeen ma def. Mboɗo sikki ka dakkodiraɗo ka, kaldaɗo aɗa nandira. Mboɗo wiya mi malama hankadi ma problème am e yer usta hankadi buubel ma watta tranquille. Lii daal. Yo an ka huywere ko. Waay baaba, xam nga lan la. Baaba, mag nga mag laa. Ma wax lay olof. Yaa ma woo ma ñëw. Nga ne ma dinaa ci jàpp, dina baax. Boobu ba léegi dina baax, dem ba dernière solution. Nga naan ma mënatuma ci dara ko. Yow fi janfa la. Yow fi janfa la. Ni, eh, Mbaye, hoto ɓiitno. Ah, yow. Hoto refti hen de. Hasida pire. Hoto refti hen de. Mbaye, hoto refti. Fi imbécile que téye yi rek laa. Eh, eh, waay, waay, eh, yëfi l'imbécile yi nga ma def. Baaba, boo ma poñe, boo ma poñe, ma poñe la. Yaa ma dig jabar ba pare wax ndekete woo yow yaa gën a yées ñëpp. Yaa gën a bon ñëpp. Imbécile que téye. Baaba, boo ma poñe, ma poñe la. Boo ma poñe, ma poñe la. Imbécile, imbécile nga. Imbécile. Min yaltin Yero. Yero yaltuɗo, aɗa ɗo min sikara min. Kala no mbawɗa nadde mi annata. Min mbaɗa andi ko ɗo garata. Yaltine mo. Yaltine Yero. Yero. He, he, he. Andi kala ma ko adi ko fof. Wullir seese nder gallam mo. Ɗi gulali ko ngol. Mi wullita seese. Jaltine ko moftuɗon ko. On jeeya ko moftuɗon ko. A wawa wonde debbo mawɗo kellifaɗo. Aɗa jaɓa debbo ene ƴetta gorko janane waɗa e galle ma tawa watta hen kuugal. Eyyi. Mi jooɗa e kam dariɗo. Yero yaltuɗo. Buubel, e Buubel. Andi kalantuma. An rewde ma nde. Tawi koko hawridini oogo. Ko ɗo tawata ma. Andi an ka bonɗinede. An ka kangaɗo bonɗinede. Ko ɗo tawata ma. Ay tawi ka bonɗinede. Wona wutte ma. Wona wudere ma. Wona ñamdu ma. Wona yardu ma. Wona kerem ma poppateɗo. Ko min tan tawi reewi. Ami desaɗo ha ñalli waali weeti. E ka desaɗo ha ñalli waali. He, heɗomi ɗo seeɗa mi haalan ma. Wona an tawi reewi. Ay saɗa rew ko Allah laakara cehe to ndewoyta. Ay ɗo e gallam o ɗo. Ɗo ko c'est chez moi, ɗo ko gallam diidol gallam garɗa. Ha jam ɗo a kecce maɗa e bonnedagal ma ngal hollata ɗum. Ɗo enen ko jinmi. He, yeraɗa ɗo lubram gallam yam. Ƴeew, sa moftano Yero, mi natata ɗo. Ko debbo Faraysa aɓen ɗo. Aɓen ɗo henne ni yo yaltu. An mare min gandama. Aɗani an, ko mbiyeteɗa ko tan an. Ka cemede jontaɗo e saaha muɗum. A? Ne mbiye, ne wiye ngeloba riis. Ne wiye tan an ka diryanke tan mbiya aɗa yiye hen hoore ma. Mi hulanima. Mi hulanima. Buubel he. Aɗa fof. Aɗa mbeɗa andi fof. Buubel. Sa renaki mi haala. He, aɗa ko jimmi. Sa renaki mi haala. An, ko hanma yaade tawoyde gorko ma caggal leydi. A yiiɗa gorko ma. He, aɗa andi kala ma. He, Yero ala ni kala ma. Tawi ka bonde ni, min mi wona gere ni. Lumram galam yam. He, he. He. An ka ngo ɓorom e mam. He, rewni. Min ya rewni. Aɗa futtin gite no mburu. Mi fiya ɗo haala surtout ma de. Fiyam. Fiyam. Mi woni mi fima ha kone ndewma. Keeci nana moma ɓe mam ha woni fiide. An bonde ni kula la an, aɗa andi sa reglu a ƴetta o ƴetto debbo ma. E ko ɗum jiɗɗon? Sa reglu o ƴettata gorko ma. Ko ɗum jiɗɗon? Ko ɗum jiɗɗon onon fof yande tawiɗa ɓuuri. Momi wallumo joni noon. O ƴetta Yero ha wela. Taw haydara ko mbawɗa hen. Yen hen. Kuɗa bonde ni. Taw gorko ma ko hen jiɗa gorko muɗum yaha. He. O yahata. Ma rewni de. O ko jawdi lamni ceer. Mbimi he, rewni. Yero ko jawdi lamni ceer. Yero hayso woni a yiita ɗum. Ko mbaɗa ala Yero, rewni. Mbaɗa ɗo he. Mbiyel ɓernde mum. Ye, Buubel mi fiyat haala firti ma de. Ijam. Fiyam. Wallahi fiyam. Wallahi waram yo wel. Aha, jiɗɗa ko jokkiɗo mo ɗo gandana ɗum problème. Mi responsabilité mo wona ni tatu. Rewni. Yo wel. Fiyam. Billahi mi waɗa ma samuji haala fito Buubel. Keeci nana mo ma meɓam ha weli fiide. Fi. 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 Buubel. Mi fiyat haala firti ma de Buubel. Yero. Yero. He, rewni. Wat fiyam. He. Wat fiyam. Wat fiyam. Way doole janani jogi. Mbaɗanna doole janani jogi. Buubel. Allah firtuma. An goppuɗo ma fof. An ko mbaɗɗa ko no waɗi? Ko jolfo ko kuɗaɗon. Iyo, ko dambalo. Iyo, jolfo ara haa ɗo e nder galle wiya ne déplacé mi. Ko déplace to ma? Hi, ko déplace to mi. Ala, kono ƴeew, aɗan ko jiɗmi haalande mon ko ngannduɗaa kam wonaa ko ma. An aɗa foti tawɗo ma aɗa wadda ɗo e joom fuur mburu o fof, holko wiyan ma? Ɗum kay alaa ko wiyata. Hay dara waawaa wiyde mi, joom fuur mburu taw ma haa e galle ma ɓuri muusde mi fof o wi kam imbécile. Mais imbécile hannde mi waɗa ado Allah e An imbécile holto takkata e ma? Imbécile kay moƴƴaani, imbécile ne moƴƴi. Sa kala biinooɗo mo imbécile on darima. O kuɗaɗo Allah. Kono neɗɗo fof on ko ƴeewirta neɗɗo. Hay so wonaa hay dara, oɗo ko neɗɗo ma? Alaa wona. Hannde de wona. Kanko jooni, kanko ari haa ɗo. Kanko Asimi, kanko e Yero, neli Yero. O wi omo yiɗi, kanko e Asimi, eɓe njiɗondiri. Omo yiɗi ɗum resde. Eyi noon. Wonaa min mbino ma hankadi fooftere men ari. Aha, noon. Jam dañaama, fooftere ari, parce que en dañi mo ngannduɗaa Allah no wurti ɗum e Asimi. Ɗum noddir mo, kaala mo, mo wi, aha, ko kanko wi noon, kanko neli Yero. Kono a faamantumo. Aan a yii no foti duuɓi e waɗe ngoo ɗoo wuro. O ronki dañde ɗo debbo. Gila ndeen haa jooni. Mbiɗen ɗo sikkatnoo tan ko maa ɗo newo. So ɗo newaaki ko min waɗi. Eyi, kono paamaamo tan. Mi faamataa mo, mi jogoraani mo. Kono tawde ma ɗo aɗa findire makko goɓɓe fof, holko wiyata? Wallaay, o leelini. So o ɓooyino ɗo, wona ka haaletenoo, ko goɗɗum. So o ɓooyino ɗo, mi waranno. Alaa. Wallaay, mi fiyatno mo ɗo, haa mi yaɓɓa e makko. Alaa. O dañi chance nde o dogi. So o yaltaani, wallaay, min memanno mo, min mbiɗa anndi tan kam, ko mbaɗɗa ko kam wonaa ko ma, mi haalanma ɗum. Yo, a ari, a diwi ɗo. A wi aɗa yiɗi debbo, a haalde e mum, on nanndiri, aɗa, mi haali debbo ari, wonaa min noddi Asimi haa ɗo. Pour fof tan ko pour tan, mbeta jam Yero hankadi, e buubel, jam buubel kam wiyata en daña. Hay ko mbaɗanmi ɗo ko Yero ne waawi yahde haa ɓooya. Natta e goɗɗum, parce que hañum ko hannde ko ni, janngo ko ni. Kono ko mbaɗannomi ɗo ko, ko mbeta mboɗo daña jam buubel kam, moɓɓo hunuko dañƴa. Aha. Jooni ɗum ronkaama. Kanko kadi ara mo ɓeydanami goɗɗum. O ara mo wiyami imbécile, sabu imbécile alaa heen, imbécile moƴƴaani, kala ɗo ari boni. Kadi min, ko min e Asimi holo yamen kurtoy rotta, ko min hurtoto. In wona ko Asimi o yiɗi, kañum jogori hurtoyeede, kañum wi yiɗa. Ɓe nanndiraani, ko mbawmi ɗum. Yo, ko Eyi, kono wona heen fof. So Asimi bardaani e makko. Ko ɗeɗon metto wondi, so ari, annene paamana? Mi faamata joom imbécile. Biyo imbécile kam, on min paamondirta imbécile. La ilaha illallah tan imbécile. Neɗɗo wiyama imbécile on daro. He, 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 he. Ngare gay, ngare gay. An onon wadde oɗon, o nen ɗo enen. Ahan. An he, an ko coow gonnoɗo gilnaani fof, on mbasa, onon, vous n'avez pas entendu ce que j'étais en train de, le bruit qui était ici. C'est ce qu'on a entendu, on est sorti. He, dattum ɗo an e darnde ma. An ko mbatta ɗo e gallam o? An de he ko buubel woni ɗo kono amerdami fof ene aɗan ɗo e gallo an. Buubel ma nde He ari ɗo. An ɓuri nande buubel ɗo. An ɓurtindi ɗo nande buubel. Sukko. He, men sukkuno mi mbimami. Ko buubel, c'était buubel qui He, he, mo jeyi ngo faɗa. Buubel. Ngo wona faɗa buubel. Faɗan adda ɗo hoore mum. A meeɗi yittan faɗa ya ngaddu ngo hoore mum. De créer des problèmes. He, he, a nani kala ma fof ne jaggu faɗa debbo ma nde no saare ya nawra. A nani kala ma me. Kala, he, merde, je te dis, he, ferme-la de. Ou tu dégages de chez moi. Fiche-moi la paix. He, merde, je te dis, Asmi. Ah, bébé, ko ni woni. He, he, sukkuno men, innam de hoto de, he, he. Woto refte innam de de. Unji omo darnde huɗaande Allah, aɗa wayno kelaw ni. Ƴeew, aɗan ko ñin. Ya ƴettu faɗa debbo ma, luɓira ham gallam. Tantine, laisse-le. He, merde, je te dis, mbimami. Wala nanan ko mbimami ko an. Faut pas me frapper, moi. He, Asmi. Moi, je suis là, faut pas me frapper. Merde, je te dis, Asmi. Ɗum faɗa so sellani o may. So sellani, wa mayde. Ko wondi kam e ɗum mino. Ɗum ɗo fof ko an addi ɗum, futtinde e gite ma ɓiɗɗo haɗa. Aɗan ko ñin me. Hoto jettama, hoto wiide mi buddi haram. Min wima noon. To mogginimi woɗɗani, to mogginimi ɗo woɗɗani. Walla to moggina woɗɗani, hakkolla kam ɗum ɗo e galle mo. Wona debbo ma ñami. Ima insulté à pulaar, ima insulté. Wona debbo ma mbiɗi, an rewat hen. À pulaar, ima parle de haram. He, min wima noon, he, min wima noon, wona debbo ma meeɗi. Mbimi an rewat, an mbimi ko ya jaggu fadde debbo ma jalta galle. Il faut laisser, il faut laisser, il faut partir. Min an addani mi galle o. He, toi là, tu ne peux pas me ficher la paix, wala. Min an addani mi galle o, an addani mi galle o. Seydino an, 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 an. Je sais pas, c'est une personne, je sais pas ce que c'est. He, parle avec ton truc là, qui sort de chez moi. D'accord, je vais parler avec lui, mais faut Yero, Yero. Je vais pas attendre les botards. Bottari, sa ñaami ɗo ma doloyɗo dayo en. Aɗa ñaama ɗo an. Il faut attendre. Bottari, a hoyɗat, ƴettu faɗa debbo ma, luɓra kam galle. Il ne va pas manger ici. Il faut partir, moi je vais parler avec lui. He, Asmi, Asmi, alors tu sais ce que je vais faire, toi là, je vais prendre ton voisin là et le laisser dehors. Tu vas sortir de chez moi avec ton truc là. Tu vas aller vivre chez lui. Il faut aller vivre chez lui. Ne me dis pas le truc. Min wima tirik. Min wima tirik, jon ko mbawɗa hen. So mi wima tarak, est-ce que ma wele? Sa wi kam tirik, Yero, Yero. Amin gandi fof. Wona debbo ma meeɗi. An rewat hen. Ƴettu fat debbo ma jaaha. Kuɗaɗo, darde ma bonde. Oɗo wiyam kuɗaɗo, oɗo wiyam kuɗaɗo. So mi wima kuɗaɗo ko mbawɗa hen. Maintenant, arrêtez de parler là, c'est bon. Wallahi wonko jeewanmi. So mi ko kuɗaɗo ko mbawɗa hen. Wonko jeewanmi. E ya tan, dégage galle. Mbimi ya ɗo de hande. Ɗum ko galle. Sa yiɗi ɗo hande, hande. Sa yiɗi ɗo hande, ham piita. Wona ɗo de. Hande da ñamata ɗo. Ɗo de hande a ñamata ɗo. Tawi ka. Wuro ngo kala to mbelami mboɗo wawi ñamde ɗo. Yaltu gallam tan ko raɓɓiɗi ko sa wonno dimo. Neɗɗo riimu wima yaltu gallam. Ma yaltu. Haaju ma de. Non. Faɗa debbo ma, faɗa debbo ma, faɗa debbo ma. Oɗon memam. Oɗon memam mbimam. Oɗon memam mbimam. Oɗon memam mbimam. Mbimam oɗon memam. Gila nane ha joni wona mboɗo joni oɗon memam mbimam. Oɗon waɗam ni annene. Waɗam ni annene. Waɗam ni. Wona mbima oɗon memam. Mi wima oɗon memam. Je le pars, je vais plus le revenir dans c'est la maison de les hasido. C'est la maison hasido. Hasidagal mon ngon ɓurdi. Oɗon goni hasido ha ɓurdi. Ane musorel ma ngel elle. Ane musor ma elle. Elle, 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 elle ko hay goto anda. Hay goto anda. Merde annene, je te dis, merde annene. Merde annene. Wallahi, ya, debbo ma anda homo ɗum. Debbo ma meeɗi, an rewat hen, ay sa rena kam an yam. Ay an sa rena ki wuro mo, ma hatto mo. Sabu an sa, mon warmo ɗo ha ma e ɓuɓɓu ma ɗo e galla mo. Ay yero sa rena kam. An, mum mi warma ha ma e asan gaska ha lugin ɓuɓɓu ma ɗo. An, yo, mais so weli ɓeɗa. Min men wita min. He, min ya an ɗankaɗo. An sa wala sa mi wara mama. An ɗankaɗo, mi wara mama, an hammaya, an kuɗaɗo. An kuɗaɗo, an kuɗaɗo. Dambalo, an ɓoccoɗo nde, an ɓoccoɗo nde. An kuɗaɗo, an dambalo. Ya, an kaɗo ɗangal. An de somdi. An, min hutima, min añma. Ƴeew, cem Allah firti ɗi ɗakka e ɗa won woyi heegam yo min. Woyi heega ma. Wallam, an ɗakka e ɗa wuno. He, ƴettu fadde debbo ma, ƴettu fadde debbo ma. Kuɗaɗo, ƴette fadde mon jahon. Aɗa teeli ɗum musma. Wallam, an ɗakka. He, asne, he, prends la souci de ta femme là. Tu l'amènes avec toi. Onon ɗaalon kon, ɓoccoɗe. Min ɓuri mon. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Oui. Salamu aleykum. Oui. Ga gonɗa? Mbatta ɗo? Han? Mbatta ɗo? Kam jinnoɗo ngala mballa mi e Yero. Umon galle men ɗa Hasim, men ɗa Hasim, debbo karo Farayse o. Eyi. Omon toon mbaɗa ronki yo yaltu. Pour mi walluma e ma? Eyi. Yero, mi soñi mom joni joni ɓooyani ko yo ummima ɗon. Mais an, min garta ɗo aɗa wiya mi walla en ndi ɗon. Eyi. Après ko mbiɗa kam ko fof? Sabu fof ko onon ngaddi. Ko onon ngaddi. Mi wino on woto porse. Yo ngoppu ko mbatton ko. Oɗo guerre fof onon ngaddi ɗum, onon ngaddi fitina. Mon, an e Yero, mi jaltinaka men. Mi soñi mom joni joni o mi yaha. Mi anda toon o woni, mi anda. Mais hoto artuɗo aɗa addinam ɗiɗo dérangement. Wallahi o yaltani. Ƴettoje ma, ƴettorɗo am ñande ndi fof, ɗiɗo min ngara ɗo aɗa wiyam mi Yero to woni hen ɗiɗo. Haaja ma ala hen de. Ya, wallahi o yaltani, omon toon, min naat toon, mbimi yo yaltu. Haajam yo bon hen, yo yaltu galle am. Goggo bébé, ngomi koye expliqué nde mo yaari. Min calculani, min waɗaka ɗum. Sibu Allah, ƴeew, mi naat toon, mbimi yo yaltu. Joni goggo bébé, aɗa gon ko ɓuri mi doole. Eyi. Eyi, doole janane o jogii. Joni noon o fii kam, ha cikka bonɗe ndondi kam, faɗam wora fof nan toon. Eyi, mi yiyani Yero, kono no jenanami kam e maayo woni, Mbeɗa anndi aɓe nanni Yero nder lolle e lolle, sabu debbo kaaro Farayse o ko ƴoƴƴo, ko o ƴoƴƴo. Comme ko ɓuri Yero hakkille, Yero hakkille muɗum o welaani. A faami? Hay min ɗaalde nde seɓori Yero e hakkille. O Yero nan nder. Jooni noon mbimomi yo Yero yaltu. O wiyam yaltu galle o, o fii kam. Haa may toon, faɗam wooto nan toon heddi. Jooni kam jiɗɗo noon, mballa kam no Yero yaltiri. Yero yalti mbima mi soñi momo jooni jooni omo yaha. Mais ko walla o yaltaani. Min haaja mala hen ni, sa aɗa ara ɗo aɗa haala mi ɗiɗo. An ko mbira am ñandeno ko mi annda hol ɗum aɗa ɗum ni nan. Haaja.